Arseli. Ya. Mau. Mana garda? Arseli kay. Jamonto. Masyaallah. Ya. Malam dulu sama. Sawa. Arseli. Masyaallah. Acca ke min dinen halde no. Jam. Jam bolo. Ngilen jima mi do tan logale. Yidde sabu Tan. ko yidde tan yidde sabu Allah ene laade mun jidirma Ni mala gilli. ala e gille neddo ma ala e gille no wodi adun Wodi adun. min so mi yeyi hami yima mi wi mede yidma wonko podda jabade kam ko wana yida gille a yida gille dum don wana haala Ko gonga de hande neddo hebde jiddo dum ene tiidi de sahibi jiddo ma foti nangude hen edo ko haalu ma sohlani gilli mako wata won non a sohlani gillam on sabab wata won non ko haajuma ko accio darnuma fere ma tan haajuma ko accio darnuma de foti jabade mo ko weli mo si gonda dogde dum tan ko welta wala epikal wala darnam do haala tan haala jami ko bay ko nono wi ko prem non okay o jaram enen bari ciagal wow da ko non adre nder won kam fini mi wana ne do kam yada yidi ne do ngurunda mom jibi wana o do ko ya mi jide sela mo Allah mo problème inshallah Baca alhamdulillah masyaallah masalah alhamdulillah bismillah saya farko kau lo won suka debbo goto mo jimi do awre makko mi haalde mo kono non dabanani kam Babu? Don mi waɗi kam ɗum no feewi Vraiment no feewi sabu min suka debbo kanko tan ngandumi mi yiide debbo tan mi yiɗa ɗum on suka debbo waɗa jinami hande ayani pular wi kanko tan woni won kam pular wi yo hokki yiɗi to won tan jiɗɗa heɓino won jiɗɗa tan a heɓi paro a haali de dir so won jiɗɗa a heɓi taw ɗum man gollu golle farbayaga to noon miɗo jogii mi kullitanmi ɗo inchallah kullitam inchallah silla silla aɗa selli kay silla alhamdulillah oɗo arayam joni on sugu debbo mo yiɗi ɗo joni o arayam o wullitima kam neɗɗo kay wullitto tan ko yaade e ñamakalaji mum wullitade mum joni noon mbimi min nen mami gollu affaire farboyagal mbaɗa mi hullituma joni noon mballami nomi keɓiri sugu debbo an kay ɓayri mi yettimama ka contaɗo ka hammadi ɓi hammadi ka dokko ɓi dokko ina andi million ngaji ma ceerani e am a faami auto ji ma ceerani am nden tan ɗo mbiɗa tili e mobile ni taw miɗa artuno ɗo e mafom aliou kiita
silla jon non min kollitima haajo farba nam bawo musidɗo ah so heɓi caɗele no wayno min heɓi caɗele min somi heɓi no wayno ko an heɓi donc jarani ko huɗi ɗum ma jahat wona jogui numéro mo e hoore ma joni ko numéro makko mbiɗa jogui ɓewo numéro sehli ko mo yaada ɗon jogui même fof ko goto goɗɗo farba may noddumo jitten solle de non wona probléme parce que aɗa andi yimɓe hande ɓe ko noon sukaɓe retard ɓe ɓuuri hewde ɓe jiɗi tan ko jom numéro sehli ko noon machallah d' accord on noddumo joni andi wat feere jaɓannani gorko pottuɗen o ene moƴƴi ha maayi de jogo tan sa ayi hunde waktuyel mum tan so yettima aɗa foti jibtude ɗum tan a faami jabtan mi ñaaguide a faami ha e batte bonnantama a faami affaire makko ala hakkille wona ɗum sa ayi yimɓe so joddima jewtidi tan ko nde woni affaire goto foof naata e hakkille goɗɗo o e ɓen noddaran allo waleykum salam ça va jam tan yaw eyyi kay eyyi ala probléme mo joli seram sa eyyi ça va machallah ko saksi lawa ah midi no ngaruno kamɓe joni haajani mo nokkuma to ah ok probléme ala no fata ko yaari ba ah minen ngara joni jen toon ngare ah ok probléme ala mona so ari joni sila ma en battani hakkude juɓe giɗi oɗo galle o landita kam koto galle Saydou Yaguɗo Kane ɗuɗito Gabon Libreville andi minen on neɗɗo galle Yaguɗo Kane Libreville oɗo galle ko toon landita kam musidɗo kam kadi galle koye men seydi Habib Ali Silla ala ko neɗɗo yo yetto Allah ɗum ɗo wona ɓiɗɗo gorko fof wawi darnude oɗo galle de gorko fof wawa darnude oɗo galle ayi ko bonaɗo wawi dañi jawdi anɗo wa Silla aɗa hande mum ɗo Silla aɗa andi hewɓe mbinoɓe ɗo ka kuɗa hewɓe mbinomo kalis dino moƴƴani so kalis dino moƴƴani ko fenani kalis no bonni tan no ƴeeto fof yo neɗɗo wona timim wona diplôme waji tout ɗum fof ko alani ɗum ɗo alhamdulillah rabbil alamin a yinnamaɓe ay kala ko dañi yo rende bandum aɗa woɗo suɓa debbo mum on suɓa debbo namme hunde gandanɗa wawno ni ɗum dañani mo tan ine wayno woni ɓurɗo pasade par ce que man yiyata wuuro ngo tan mi yaha a wasitani neɗɗam min caɗele ma o caɗele hande min somi hankini farba nan ɗo hande so yimɓe mbaddi hawɗintaɓe farba en hawlude bo en jejjitani aadiji men kadi en jejjitani gueɗe men kiiɗi ha janggo enen ko ɗon daɓɓani farba ɗen خلاص ما شاء الله هذا اسم فرق نوعه موسيقى من مونا موسيقى من
Mamadou Demba Kama Demba ɓe yontade Allah yontade machallah yontade ko affaire musidɗo men o Mamadou donc mo haalanno haala mo no o wiino ko musidɗo ko annodunoɓe de d' accord donc ɓirtu ko waɗa woni mo haalata haala mo ɗo suku debbo mo haalanno haala mum voilà no wiyeteno hol inde ano wawa waɗa bo wawa musidɗo mo haalni kam probléme donc ko roni ko ne teddi wayno gueɗe goɗɗe nan toon loli mi sennuma kalda e seeɗo siko no musidɗo mo ari o senni kam kadi ko rongi hejje makko donc yidde makko e seeɗa wayno on sattini geɗe ɗe affaire cukaako kadi ene maɓɓe siko ɗum neɗɗo kuccinɗo e ma yidde ala ko mbawɗa yobde joomum kay ala par ce que aduna hoore mum tagira ko gilli ma Allah yiɗi nelaɗo nde tagiri yiɗo sigo nelaɗo silla voilà bon farɗo seydi silla joni mi acci haala kay yooli koye hunko ma quoi luli a nani voilà mais cukuɗo min noddirɗama ko battema bon ko batta par ce que o ko neɗɗo min oɗon mo andi ko min kaldi kala ko mbawɗon konte lawol mo andi ko min kaldi c'est mais vrai min noddi kam cikkuno ko affaire ma wonda e haalude ko affaire am par ce wona que yidde oɗo kalanta ay kanko ko yiɗi fof mi yiɗi ɗum sone laaɓi aɗa yiɗi kam yiɗam sa yiɗimo min a yiɗi kam hay sa haalani min basi farko sabu Allah sabu yaani ka debbo jottaɗo kono ma weeɓani hannde nandirtumami hannde yontede kono yasin siyel ka jottaɗo joni noon ɓe mbima galone waasa miskine no ɓamto miskine no waasa galone ɓamto hannde o no wawi hebdema o resma janngo tan asude ara galleji ngara dow jogino nde o resma kadi o waasa sumde tiba mahe aduna noon ala place mbawmi wiidema min komi gawlo ngarmi ko wajade mi jaɓa ɗum wawi resde joni joni jawdi ndi waɗa pajat ay silla oɗo nde resata ɗo debbo makko o alano oɗo galle o alano oɗo galle ko gosi ɓe ñamanno koye gosi koye ko ɗum ɓe ñamanno hannde Allah udditimo hannde wiyannoɓe sinna kuuɗaɓe fof ko ɓen garat eyyi wona nani wajo aduna kalanmaɓe ɗum noon nana jaɓa ɓe mbasa jaɓa nana jaɓa onon ɓuuri moƴƴude e ma fami sa jaɓi noon miɗa anda ono mi sikka ene fof mamin ngar yarde ɗo maafe ene fof mamin ngar ɗo yarde ɗo maafe mi pitta paɗe ma ha naaɓa ɗum galle seeɗa no min pirtirde galle seeɗa min ngara ɗo à 1 heure du matin 2 heures du matin minen jara ɗo maafe minen oto aduna yiɓani koko ɓaari aduna yiɓani koko ɓaari wawa ko hokkuma ko ne satti nangi ɗum anani ko kalanmami ko fof loli haalde makko no ɓe jawi yeɗe andi tan wonto fumtiri kam mi andi aari ko gonɗa basɗo fof ma woni dañi mo andi ɗum tan fofti joni aran Mamadou joni machallah ate e sawmu